واستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم إني أقدم إليك بين يدي كل نفس ولمحة ولحظة وطرفة يطرف بها أهل السماوات وأهل الأرض. آمين. وكل شيء هو في علمك. Ministre Mamadou Tall nando e délégation he ministre Ablaye Seydou Sow nando e délégation he ministre Moussa Bokar Thiam nando e délégation he Ablaye Bibi Balde nando e délégation he Aliou Demourou Sow nando e délégation he Abou Li conseil économique social nando e délégation he Ibrahima Bari kañu woni président conseil départemental mo Welingara nando e délégation he Aliou Sow ministre nando e délégation he maire de Tambacounda nando e délégation he maire de Bakel Ibrahima Babassal nando e délégation he Hamadi Dien directeur général nando e délégation he be do fof non ummini be ko Alhadji Macky Sall yobe ngar e jettina salminango mum e ziyara mum o yemirino min non e welede mon to bangé demgal pular Ablaye Daoudé Diallo kalenda wo arno do laabi makko no poté daka fone tawé do yettinana mo kongol e demgal pular so gasni mam job tonga dum tan ko heddi ko arté juudum mon dum ne kadi fof ko ni tan mi jora sen siraj yetto ciernaajo bismillah dum do fo non ko Alhadji Macky Sall wi dental daka adi hakuna mako e daka somo wuri kala ne yonti kala ko nangi o arat so arani yimbe njer ko umme mako fodde tigirigi nangude mo daka e berne mako e andude mo ko e dental daka o jeya dum tan woni ko jinno mi yettide delegation wadde presenter Allahumma salli ala rasulullah assalamu alaikum en calmini bandirabe fuf en juurima bandirabe e koyde men hande ko arde daka o tawtorede dabbidde moƴƴere heɓetende ɗo nde yo Allah waɗanen kala ko duwaɗo yo Allah jaabu yo Allah reen yo Allah juunnu balɗe ceerno tawne wonde cellal o ɓooya ɗo e jeese men he eɗen mbilti ko tawɗen ɗo ko ala ko woni ɗo sona Allah ɓolo julɓe fof kawriɗo daka o ko ñalawmaji baɗɗi fayide ñalawmaji duwaw ñalawmaji dewe Allah jaɓeteɗe ɗum noon eɗen ñaagui Allah nde Allah addata deyre e leydi ndi nde Allah addata deyre addana en ndungu taw ko ndungu gonduɗo e deyre ndungu gonduɗo e kisal yo Allah reen dow e less reena diaspora o reena bandiraɓe men ɗanniyankoɓe wonɓe caggal leydi ha goto foof Allah wawa suurde ɗum ha art taw ene artiri ko ɗum ɗo wonno koyɗe men e oɗo daka min komi almudu addimi ɗo ko almudagal addimi ɗo ko juurade e hesɗitinde almudagal e ɗaɓɓidde ko ƴeweteɗo ko barke gonɗo ɗo yo Allah waɗanen enen foof yo Allah waɗan kala julɗo kala ko duwaɗo kala haaju garɗoɗo yo Allah jaabu ceerno men ceerno Ahmed Tidiane Ba radiallahu taala anhu yo Allah ɓoyni gurdam makko ya Allah hokkumo cellal hokkamo balɗe juɗɗe tawa ene wonde cellal wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu erango ko wiide en ngala ko wona diine men en ngala ko wona dewal men Allah goto men fof yo tinno tinno e dewal mun Allah tinno e bandu goto fof yo jaggu hoore mum no jaggiri bandu mum goto fof yo jaggu bandu mum no jaggiri hoore mum yo Allah waɗan en jam tawa ko duumiɗo kuubtiɗinɗo yo Allah reen Sénégal
yo Allah reen taariindi Senegal yo Allah reen diaspora o kono yo Allah reen Fouta yo Allah reen Fouta yo Foutam koobe Allah wadi munen barke kala ko faggaatum kala ko jibinaatum yo Allah wadi munen barke wassalamu alaykum wa rahmatullahi.